hetare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to cali bow wodo bere garli worgo garli rewo daw thimbo ko on waktu yoni ha to lobali e nder galle Saydou Ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal finoɓe dow jeeri ɓooyata ma keblaaɓi ngarɗuɗi teni kadi ma certe pundi kame poussiére kala ɗum ko caggala Abdullaahi Dawda Diallo kame yaadi mum nde tawa bokke jalluɓe ɗum ko darnude lawola ɓalawol hakkude bokke kame lumbela laana to leydi Mauritanie jokkodiral to banggue koninkoɓe hakkude leydi Mauritanie kame Mali chef d'état ji ɗiɗi majeur généraux ji armée leydi ndi mbaɗi jonde mumen hanki ɗo Nouakchott gam tekkinde nden kay kisala keeri leyɗele mabɓe to leydi Mali tampini finoɓe to Bamako ɗo saaha mo gonɗen ko guyka jamma e ñalawma kala foti militaire goto wiyama hen teɓa to leydi Guinée Conakry wonande rapport ko fate banggue dialogue national moɗo wanno ɗum hoorejo jagode leydi ndi gasi ha laaɓi ñalawma hande o tottete ɗum hoorejo leydi ndi ne bisma hen landaji dawriyankoji ɓen ɓe jaɓano tawtorede oɗon dialogue kabruji men manawina ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Maroc ma en jaaha to RCA kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi joom lasrari laaɓaɗo ƴeewgal saarukimo indema e inde nene ma wo haalanma kala caɗele ma ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi joom istijab laaɓaɗo kuɗola guittowo humre to banggue dañala kono ne kadi cattoraɗo dewle joguiɗo caɗele kayitaji guilay ɗanle ha tente on jeeyowo kala ceerno jibisi ne witti leɗɗe cafroje ko fate banggue kiis fibrom dogam cité kono ne kadi gonduɗo erni émorita ha tenti noon on joguiɗo cholestérol kan yoga e ñabboji cuuɗotoɗe nder ɓalli joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore mum donkuɗo ɓesnude sa jokkodire ceerno jibisi mawo haalani hen ko laaɓi ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki gotkiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayi rafi so tawi noon koye fannu tataɓijo o waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wiiri ni ma yiito hen hoore maɗa safranma ha sappo e jeenayi rafi kala ceerno jibisi holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fuuta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade ogo sara guenale Wourossogui ɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete so tawi noon koye fannu ƴeewgal ko fate banggue listihar ceerno jibisi kala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko Wave walla ni Orange Money so tawi noon gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani eɗeɗe hennal leyɗele ceerno jibisi ene yarliti ƴewande joomuma sa yiiɗi jokkodirde ceerno jibisi ha mbawa neldudemo o ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84 so tawi noon koto Nouakchott base makko ene tawe to netteka woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno jibisi musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena
jam garɗo men woni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru kento coordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ala rewam ala effet ko ha ko woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkita ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteya.com ma jangan hoore maɗa sa yiɗi jokkodirde gorel teya ko fate tongoɗe mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali ñooro jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambi jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando fade safara gorel teya yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi jaftay bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena on docteur Djibiso ene jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala ha tenti noon taweteɓe to leydi Mali wonande ñande 25 lewru décembre so jomiraɗo haaji ma o tawe to Bamako lamorgo leydi Mali kanko docteur Djibiso addatamo toon to leydi Mali ko piilungal walla ni wonande jeenaari mawdi moƴƴiri timmudi nde jogori rokkede ɗum ceerno makko jangguinɗomo bettinɗomo leɗɗe woni professeur Alhaji Habibou Kone grande guérisseur international jogori rokkudemo ndiɗon jeenaari ko laamu leydi Mali taw kadi ko jagorɗo Malick Diaw e tawtorede khalifaɓe diine e aada kala ngam wonande safara makko kanko professeur Alhaji Habibou Kone grande guérisseur international woni ceerno muma docteur Djibiso gandinɗo ɗum witto leɗɗe kame gueɗɗe goɗɗe kala ɗum noon waɗata ko ñande 25 lewru décembre nduɗo hen ndu gonɗen ɗo Bamako ɗo kanko on grande guérisseur professeur Alhaji Habibou Kone taweteɗo to Kalabankoro Mérida walla ni mbiya Ségu Bele Ngana kanko on noon ko kettinaɗo e nder windere nde kala docteur Djibiso ene andina dendagal safriyankoɓe mum kala bas makko taweteɗo ɗo Vélingara ma tawe ɗon sohna Aminata Sow so tawi noon ko Kidira ko Nabou Ndiaye so tawi ko Noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie ko Makki Bana sa yiɗi hebde docteur Djibiso mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko leydi Mali mbatta ko 70 85 72 47 so tawi noon ko numéro makko walla mbiyen numéro ceerno makko mbatta ko 00223 76 27 38 90 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso ko safriyanke kettinaɗo ñabboji ko wayno asma hémorroïde diabète tension fibrome kiis gonduɗo e seyɗane e dabare kala mbadden dando faade docteur Djibiso taweteɗo to Bamako lamorgo leydi Mali
kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase go bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mona guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nata mon ɓosoje kumpital mona kame gueɗe mon kala jahoje weltare TV ko musidɗo mona Saydou Abouba finoɓe dow jeeri ɓoyata ma pundi nattanɓe furɗude lojade kono ne kadi nadde werlaji dewoje hakkude guiye e koce kala ma natto ɗum ko caggal lawol ɓawol kuƴum jogorgol darnede ɗon ɗo bokke jalluɓe ha fanma to lumbe laana taw kadi koye dow gardugol hoorejo leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal Abdoulaye Daouda Diallo kame yaadeɓe mum kala tawa toon to bakke jalluɓe ngam ƴettude ɗen eɓɓoje o holliti budget jaltinaɗo ngam wonande ɓawlinde ngol lawol dow jeeri ha ɓuura newnude yangara wonande finoɓe nder ɗi nokkuji kala ko 24 milliards koppareji franc CFA jogori waɗede hen taw kadi koye 110 kilométre ɗum noon jogori wonde koye 24 lewru jogori gasde kala muɗum ɗum noon finoɓe to dow jeeri ne kollita weltare mumen mawde no fewi nde tawnoɗo saaha mo gonen yaade dow jeeri ko caɗele mawɗe no fewi nde tawno woni otoji mbawata yaade e nder ɗiɗon nokkuji kala ha joni keddoɗen koye Sénégal mawɗo leydi ndi Sénégal tawnoto zappo woni tokkoye iwi toon ene tawe hande subako to Istanbul lamorgo leydi Turki hakkude makko e nando makko woni Recep Tayyip Erdogan ɓe dañi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi ha tente ko banggue faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kanko mawɗo ndi wo joɗodima e ɓen Sénégal naɓe taweteɓe toon to leydi Turki ngam toɓɓe jaaƴe gurdam mabɓe ɗannugal caggal leyɗele mabɓe ɗe leydi ndi Sénégal kene tolno e 19 imam Sénégal najo nottortoɓe catal waqfa ɗanninoɓe yanoɓe toon to Abou Dhabi ngam jokkodiral hakkude waqfaji ɗiɗi ɗi kala ɗum noon ko ɓeydude sembe almamagal kame heblo e wasodirde kame jokkodiral timmugala ɓen garte nder leydi men Sénégal ngam hollirde weltare men mawde no fewi ngam jokkodire hakkude ɗo cati ɗiɗi ha l'islam ɓera ɓeydo darjit to banggue almamagal kam e sembe mum kala Seynabou Ndiaye Jakate woni gardinoɗo ofnaka mo manda mum gasi ha laaɓi hanki rokkiri ɗereji ɗi kala lomto mum woni Serigne Bassirou Gueye mo ganduɗa ko on lomtimo sa mo gonen wo holliti 1,337 plante taw koye ɗereji woni ko joƴƴini yeeso on ɗum ko caggal nde waɗi bila golle makko kala e yeeso on lomtiɗomo o anda kañumne ɗo fuɗɗori ɗeɗon golle ngam jokkude hen golle muɗum debbo daraniɗo rewɓe kala debbo mema ko dariɗo tene kadi dande makko ko mawde wo lesɗinani woni on debbajo biyeteɗo Gabriela Kane wo erima jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaccingol laamu nde wawata yurnitade e hajade e wadde kuulal mum oɗo hen dadiyanke mo fannu police piiɗo debbo hello e haqqille holliti so tawi gorko suuti jungo ngam yidde lappude debbo kala kay gasi ala kala hujja bawɗo wonde ɗon so wona tan on gorko ne gasa taw timmani gorago molti ko caggal fiide debbo taw ganda wawa wadde kuccam goɗɗama ha joni keddotoɗen koye leydi Sénégal to banggue dawrugol gardiɗo taxaw Sénégal woni Khalifa Babacar Sall gonɗo e jillu mum e nder leydi ndi Sénégal ha toon to Kaolaka ko toon wo suuti konguɗi makko ngam heɓanade sumgoji 2024 tijjaɗi ɗo tan e dumunnaji walla mbiyen ɗo hen e duuɓi ɗiɗi paaɗi kanko noon o holliti baɗɗo e kaso lebbi 32 hulata haydara kanko o holliti o hulani o yatirani hen caggal kanko on Khalifa Sall keddorena ha joni koye Sénégal naɓe juukiɓe taw kadi ganduɗa koɓe 33 juukiɓe toon to Dakhla leydi Maroc ɗum ko caggal nde ɓe ƴetti laana mabɓe ngam yidde yaade to maaje kadde leydi Espagne ɗan leyɗe ndewani lawola caggal nde laana mabɓe joofi to Dakhla dadiɓe tambiɓe nden kay kisal ɗen maaje ko ɓen mbawi teɓadeɓe
o sahaɓe tawe taw koye camp social ɓe kolliti haɓe jogui gañande mawde no fewi kono kadi haɗo ɗo gonɗen ala kala ko gasi ken wona joni balɗe 15 aɓe ndumbi ɗon ɓe erima laamu leydi ndi Sénégal nde wawata wallude ɓe Papa Alé Niang hande wanno yontere ko yaltuno kaso ngam accitede mo rutitima hanki waali jammum gadiɗe to kaso ngam ha hande rewede mo wonande yaltinde konguɗi ɗi o fotani yaltinde o haɗani ɗo foti haadde kono noon Moustapha Dioba jaydenkemo Walfadjiri erima moɓodiral timmugal yaade tan ha mema ɓakkere walla yaade ha gasa belɗe gueɗe kala ne gasa waɗide jaydiyankoɓe so tawi kay ko dumbede kene tolno e 150 mo Sénégal naajo juukiɓe e nder désert mo leydi Niger ɓe erima laamu leydi Sénégal ballal ken wona joni lebbi 5 ɓe mbawata ɓennu ɓe mbawata artu aɓe jogui caɗele hewɓe mabɓe pooƴi gam ñamata ñamde ala tene kadi woni hen ngala cellal manggal no fewi yiddeɓe ko laamu leydi Sénégal nde wawata yurnitade gonangal mabɓe beele ɓe garta nawnoɓe ko yidde dañoyde gurdam moƴƴama firti tan yano mawnoyde artine towa ɗon noon woni ɗoɓe cuwa taw artude woni ko fulɓe mbiyata kala saaha acci riiwi jaggani arti kadi tawtani ɗum woni ko jogori heftade woni hen e ɗanniyankoɓe taw kayɗe ɗe hena ɗanle bonde ɗe ndewani lawol a yettoyta ko a dañata ko ɗaɓɓoyɗa sarti kadi mbasa hayni ko ɗaccuɗa to Jurbel inde makko ko beete woni inde makko mo duuɓi 62 kam woni hanki dariɗo e yeeso baara tribunal mo Jurbel fawra jungo noon ko yandemo e cukalel dewel ngel duuɓi 14 caggal nde wowniri ngelon cukalel dewel 400 e kala saaha wattidi tan ko wadde hen golle ɗe pewani ha ngel cukalel ƴetti hen reedu ɗum jeeyi sababu leskoji waɗe hen hanki wa darima e yeeso baara yiɗino yeddude kono hewɓe cettima nokku makko ɗo gollata ngel cukalel dewel hewani yaltude saaha kala ene tawi ɗon so tawi jippima école finoɓe to leggal Tivaouane Tivaouane Diacksao kañumenne kolliti kulhuli mumen mawɗi no fewi so yeehi tan ha woni juulal gueeƴe a susani hay yaltude mo jiiɗani ñaaƴa kala ko joguitiɗo ko bandiji ko taƴoɓe ɗum ko caggal nde suka gorko goto mo heptinaka tawane wara ɗon taw kadi ɓandu mum ne waɗi gañande ɗum noon dadiɓe ɓe jammu nguen gudditi hen losko yañgo no fewi wi Gorgui Touré oɗo saahaɓe yiddeɓe ko yo poste police waɗi ɗon beele tambo ndenka e kisal mabɓe faux inspecteur mo domaine kam wiya teɓ dari e yeeso suudu ñawore babiraɗo mo joom rewɓe ɗiɗo sukaɓe 6 taw kadi ko puntowo funti immigré goto ɗanniyanke kene tolno 75 millions copreje franc CFA tuma kayde holliti on wawi sodani ɗum tere toon to Almadi kanko Abdullaahi Saar darima yeeso tribunal o gonɗini ngal baɗal kono o holliti wo ñamani on ɗanniyanke kono gase 8 millions yettaki 75 ko an wonde kala oɗo sa on holliri hen a dalillaji mum a labɗi ceera jeheten ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garanden toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar e hettotoɓe Weltare TV jam hiire moɗon kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor projet agriculture to e Mama Toro ɓe kolliti sukaɓe nogas eɓe jangguitinoɓe fewte batte ndema e fewte batte awo fodde lebbi 6 ɓe keeɓi diplôme aji mabɓe ɓe tottama kadi koɓe mbawa gollirde goto mabɓe fof waɗa projet muɗum goto fof tottama million ngaji 6 ɓe mbawa remde ɓe mbawa yaltinde koɓe jiiɗi ko sukaɓe Djibi jonnaɓe wonɓe to e Bignona kamɓe de ɓe kolli sunare mabɓe holɗum yakare mabɓe no boniri ni ɓe ndemanno ko guese yamba hitande fof ko heɓe dañanno koppareje ina wayno laamu ngu eri duppi ha laaɓi ala koɓe jogui eɓe mbiɗi juuɗe mabɓe fewde e laamu ngu yo laamu ngu wawa yeccitade ɓe wawa wallude ɓe koppareje ɓe mbawa liggade ko fewte batte ndema ka hande noon eɓe gonde mette kala suka biyaɗo jeeya ko Djibi Jon wiyete ko remoɓe yamba eɓe jiiɗi noon ndeɗo inde beele ina natta ɓe jogo golle goɗɗe ndema taw wona yamba sukaɓe université Ziguinchor élewaji ina wayno fodde 40 elew ɓe dokkama diplôme aji mabɓe e gardegol Boubacara Ngom
goto mabɓe fof yamirama wawi hollama no gollirta fewde batte ndema e fewte batte awo ɗum noon ɓe mbawa gollanade koye mabɓe haaɓe mbawa joganade koye mabɓe gurdam mabɓe Weltare TV e gardegol ceerno Habou Diallo e Sar Abdoulaye Sar e Ghali Abouba e dennangal hettotoɓe Weltare TV e correspondant ji mum ɗo mbawi wonde eɗen kabra bandiraɓe eɗen gonde sunare bani men debbo biyeteɗo Kumboy Kumayal Mangane omo rutti to e Nouakchott kadi ko toon o wirna ɗum noon eɗen ñaago Allah yo Allah yurmomo yaafo dennangal mayɓe julɓe Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Sar Abdoulaye Sar yallah koye walde jam Amadou Isaga Kebe jayde Weltare TV kala ne renday ma sunare nelda duwaw dendangal ɓesumo kala kanko Kumboy Kumboy nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendangal mayɓe julɓe kala sen gewi to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohammed Cheikh Al Qaswani ne tijja to wuro Faggundu woni a Nouadhibou ma en gartoye oɗona kabaru si en keɓoyi discours aji makko ko jogori a habroyde toon taw koye jillu golle kame Faggundu kala kanko hoorejo leydi Mauritanie o joɗodima e koolaɗo kuuɓal chambre commerce walla mbiyen chambre islamique de commerce taw koto fannu industriel ɓe jewtidi ko fate banggue ndema kame Faggundu ƴellidde gueɗe kewɗe hakkude Mauritanie kame ndun suudu commerce taw ko tariha bakkita ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaje gam dusodirde e Mauritanie to banggue ndema taw ko remata ko kadi ɗum woni ko wurata taw koye kan guura tigui wahlete watte gueɗe bawɗe duumade taw ñamde nde ne duumi taw kadi ne yaara yesso wonta kadi gueɗe jeeyeteɗe ha wawa yaltude leydi ndi Mauritanie wawa ƴellidde Faggundu ha moni kala wawa yitade hoore mum e ko gollata ko koye nden yewtere ɓe dañi yewtidde hen toɓɓe jaaƴe conférence de presse jagorɗe woni jagorɗo économique kami finance kala ɗen jagorɗe ɗiɗi ne wonde gouverneur banque centrale mo nekshada ɓe kolliti kankon jagorɗo finance o holliti laamu leydi ndi walliti kene tolno e temedere milliard koppareje uggiya kiɗɗe ɗe ɗum noon koye pelle taw ko groupement ji dariɗi to banggue projet ji ha mbawa ƴellidde projet ji mumen yogay fannuji ha ɓuura wawde ƴellidde golle nder leydi ndi ha wawa kadi gollinde ɓiɓɓe leydi ndi taw ko ittude woni yimɓe e jonde wasam gollago kanko jagorɗo économique o holliti kuccama wonande golle oɗo saaha kene tolno e temedde 4 projet ene yeeso mabɓe taw kadi ɗin kala jogori wadde ɗum finance kene tolno e million ngaji sappo walla mbiyana milliard uji sappo taw koye koppareje dollar gam ƴellidde Faggundu leydi ndi Mauritanie ha ɓuura yarude yeeso kame haɓade jonde wasam gollago nde tawno moni kala ɗo heedi ene wawi yitade hen hoore muɗuma suudu sarɗi du leydi Mauritanie hanki bati gam yurnitade budget jagorɗo commerce ko fate kuccam golle mum 2023 ɓe daƴanimo kene tolno e koppareje no ken tolno e koppareje 4 milliard pawɗi capanɗe jeegoma walla mbiyen milliard uji 4 e temedde jeetate capanɗe jeenayyi million koppareje uggiya woni ko taƴana gam golle budget makko 2023 inspecteur général de la inspecteur général taw faati Mauritanie najo taw faati koye haɓade mbuñaari tawtorama jonde taw ganda ko ɓeen haɓotoɓe mbuñaari to Jidda wonande Arabie Saoudite kankon El Hussein Wuldu jeyni o dañi yaltinde kongol o holliti darde mabɓe leydi Mauritanie waɗi dawal manggal gam haɓade mbuñaari borjinde jawdi o holliti Mauritanie waɗi hen tabal manggal no fewi ɗum noon oɗo saaha rapport aji ɗi holliri e darde e leydi mabɓe jagorɗo golle waɗi sifande nden sifande koye nandiral hakkude on jagorɗo kame boñ Mauritanie banque centrale mo Mauritanie ne wondi e magistrature leydi ndi ɗum noon ko ɓen sukaɓe rewɓe jangguɓe ha keeɓe diplomate uji mumen taw koye heblaɓe hebloji garɗe no fewi ne mbawata wadde stagiaire mumen beele golle mumen ɓeydo garɗude e ko mbaɗi ko ɗum noon koye taw koye winditiɓe plateforme mo stage ji ko ɓen tan mbawata gollade hen ngal nandiral dañama wonande ɓen sukaɓe rewɓe ɓoyata
ma puɗɗo gueɗe stagiaire a mumena commandant état majeur général armée leydi Mauritanie woni Bilal Sambana hakkunde mum e état majeur général mo armée leydi Mali Oumar Guilan ɓe mbawi joɗorade hanki ɗum ko jillu ɓen koninkoɓe leydi Mali nder leydi Mauritanie jillu balɗe tati ko hanki fuɗɗi nden jonde gam yewtidde nden kay kisal kame gostodiral to banggue kabruji haaɓe ɓuura wawde tekkinde nden kay kisal keeri a leyɗele mabɓe wuldu woni wuldu Abdullahi Mohammed wul Abdullahi gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie hanki waɗi discours mum on ɓattake noon o farni ɗum ko ɓiɓɓe gendidi nde ɓurata wawde andude dawriyanke taw ganduɗa ko kaalo ko waɗata e dawriyanke jiɗanɗo leydi ndi jaam e kisal ɗum ko caggal nde o salmini o duwi o ñaagui duwaw ko noonne kadi o yetti joom makko juule annabi o erima ɓiɓɓe murtanaɓe nde gonata yimɓe fertuɓe guite e laamu ngu ko golloto ko ɓe ganda tungoji payaɗi yo ɓen gandu ko jiɗani a leydi ndi mbasa rewde tan woni kongi ɗi galda e golle sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali to gawo ko notable goto woni biftaɗo toon on notable no bifta koye nder diwan Ansogo kanko non wonno golle makko ko promoteur école de infirmière de gawo o bifta koye nokku biyeteɗo Fafa mo wonde joom suudu makko kame chauffeur makko ɓen noon ɗaccitama woni joom suudu makko e chauffeur makko ɓen ɗaccitama kono kanko o suwata o ɗaccitede en 2020 ɓi ko afo makko biftanoma waɗi dumunaji juɗɗi caggal mum noon a accita kono kanko haɗo suwa taw accitede kadi hecci hanki o to gawoɗo goto gollotoɗo e ONG MSF woni Médecins Sans Frontières kañumne bifta sanga 2 heures jamma taw koye leegal hakkude wuuro ngo gawo police noon holliti no rewi ndi gueɗe ɗe ɓeɓe tuumi ɓe goni koye loskoji luggi no fewi beele on biftaɗo taw kadi jeeyaɗo e nder leyɗele Afrique nde ɓurata wawde accede ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Mali keddorɗen MINUSMA ene doga koyɗe jaam beele jaam duumiɗen arta leydi ndi wi chef de bureau taw ko régional de la MINUSMA taweteɓe to Tombouctou kanko on Mamadou Sani Moussa wo hollitiɓe darni catala ngal catal noon ne tawe hen 60 gorko to nokku biyeteɗo Toadina ne tawi nder leydi Mali ngam nden fedde yillade yogay communauté ji tawiteɗi toon beele findinde hirjinde jomumen nde accata kareli kamɓe fetilaji kala joƴƴina kamɓe kala ɓe gona neɗɗo goto beele leydi ndi ene ɓuura wawde deeje holliti ɗum noon ko MINUSMA loñi gam yidde dogde koyɗe jaam ha jaam duumiɗo wawa dañede e ɓen finoɓe toon to diwan mo Toadina to leydi Mali keddorɗen caggal nde o bisma e jayde Joliba TV kanko Mouhamed Sarif Haydara woni cukko nayɓejo mo taɓidala pulagu kono kadi woni gardiɗo conseiller supérieur de la diaspora malienne CSDM o yaltini konngudi makko toon to Joliba TV o holliti jogogol armée Cheikh Boli ɗum wona hunde jaɓatede e rima wonande laamu leydi ndi ha tenti transition leydi ndi nde udditta haqqillaji nde wata yurnitade ɗen gueɗe ha ɓuura wawde rewde a lawola banditisme guyka taƴoɓe tettoɓe yanoɓe yimɓe e nder Bamako natti accude ni ha nangue muta ko gila kay nde nangue fuɗi tan ha mutal nangue ɗo gue muti kadi ko ɗon ha puɗal maggue kala mo jiiɗa yogay sukaɓe ko dariɓe hewɓe ni kulti yaltude ha tenti noon ɗon ɗo ɓatti mayirde nde ɗo henna hittande ne tiiɗi ñalawma garowo taw yani neɗɗo mo fitta ɗum itta walla taƴa walla tettana walla gaña ɗen gueɗe kala ko teskaɗe ɓe erima kamɓe population Bamako wa wonande nde dadiɓe leydi ndi ɓurata ɓeydude nden kay kisala gam renande ɓe wuuro ngo noroje tati woni symbole mbadi Bamako e hoore mum ɓe kolliti ñande 17 dimanche jawtuɗo woni alet jawtuɗo sanga 5h30 ko nden jagga koninke goto mo hinde militaire taw jaguiɓe ko brigade anticriminel mo mbiyata BAC ko ɓen nangui o nanga ko sara issina vivale ko ɗon ɓe mbimo a tep taw koye guyka mawka o wonno sengi wi to leydi Mali ko to Guinée Conakry balɗe ɗiɗi tan heddi udditgol galle Fouta
ton ɗo Conakry ɗo galle mo ganduɗa duuɓi capantati pawɗini mahe caggal haala heewka no feewi jonde wattinide joɗede ton to jande wattinide joɗede ton to piita ala kala ko gasi haydara caggal nde nandiral won notable uji keddiɗi kolliti jaɓani jadani hen ɗum ko caggal gardiɗo woni coordinateur fulɓe haalpular alhaji mamadou badrou ba hollitino ngal nandiral heɓama kono ha hande hewɓe jaɓani won e notable uji ɓe jaɓani ngal ɗon nandirala nogase tati nogase nayyi ndu lewru galle Fouta jogoɗo udditede ɗon ɗo Conakry taw ko galle mo Fouta Jalon to leydi Guinée Conakry rapport ko fati banggue dialogue national kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala taw kadi ɗurnino ngal ɗon kaldigal wonande landa ANAD UFDG ne wonde ARPG arc-en-ciel ɓeɗo hen kala jaɓano tawtorede gam holludeɓe toɓɓe kewɗe ɓurnode himmude ɗe kala ɗen kalaka haala tan ko gueɗe goɗɗe taw kadi ɗowno oɗon dialogue ko hoorejo jagorɗe leydi ndi on noon holliti ɗereji ɗi kala kippama gasi hande noon tottama ɗum colonel Mamadi Doumbouya ɓen noon ɓe garatan hen ko wayno FDG RPG ko fate bang ANAD ɓen kala ne bisma tawtorede ñalawma hande o ɓe kollitani maɓe gara walla ɓe garata ko wonde kala ma en garto hen to Côte d'Ivoire teskama kala ma yirɓe hittande accident ji ne kewi ɗum ko accident musɗo baɗɗo hanki o lawol dalwa hakkude muɗum ema on accident ko pelɓodiral hakkude bisuji ɗiɗi jeeyi sababu ha yimɓe jeegomo kedde oɗon accident nogas e nayo gañima hen ɗen gañiɓe hen sappo e tati ko gorko hen sappo e goho ko debbo ne goni e gañanɗe musɗe no fewi kono ɗum ko laamu ngu yaltini ɓatake nde yimɓeɓe doguirta seesa nden toɓe ɓe jolni ɓe ko pittali hakkude jultoyoɓe tan e artoɓe jultude yiide bandu men ko fate banggue jamma Noël kamen mayirɗe hitande kala Burkina Faso jillo hoorejo jagode leydi mabɓe woni Clément Tembela o holliti yiddeɓe woni yidde Faso wonande Russie nde wallita Faso to banggue nden ka ekkisal hono no partenariat ji mabɓe keddiɗi ni taweteɓe ndeka leydi ndi beele jaam duumiɗo ene arta e ndeka leydi Burkina Faso teskadi hande o wonande ɓen joguitiɓe armée ji ene tawe yoga e bangueji Faso noon yeddi ha memi leydi gam wiide hoorejo leydi Ghana Nana Akufo-Addo nandirala heɓama hakkude Faso kame Moscou sifande ɓulli kanŋe wostodire e nden ka dadiɓe leydi ndi ɓe kolliti ɗin konguɗi gona konguɗi goɗɗi hay seeɗa hanki leydi Maroc toraba hay sa widdima ñorgo memata leydi tugganma bowalaɗe diwoje ha to paale royal mo roi Mohammed VI ko kewendi yimɓe hawi dak wayri waade ni gila duttogol wonande roi Hassan II Bamum roi Mohammed VI 1999 nden wayriti hewirdani yimɓe ngol noon teskama ɓiɓɓe leydi kala jalti gam jaɓɓade équipe mabɓe janoɗo mawnoyde toon to Qatar artiri ko to artike ne dari e mbadi nayyi ɓiri ngol goo wonande Afrique arde ha demi finale fettude 3e place ƴettude dawal naybal ko hunde mawde no fewi wonande Afrique naaɓe ha tenti noon Maroc kanko roi Mohammed VI o holliti hen weltare makko mawde no fewi ɗum ko caggal nde o jaɓɓi ɓen fettiyankoɓe moni kala ari kene arde yummuma wonen gari kene arde suddiɓe mumen podoje mawɗe ko nonne kadi ene wondi kadi e jarore mawde gam weltindeɓe ɓerɗe Afrique naaɓe Maghariba ha tenti kadi e ɓerɗe wonande ɓesguji Maroc naaɓe kala to RCA Centrafrique wonande pittol koli pettunogola toon to bangui ha gañi hen diplomate taw ko Russie najo woni Dimitri ñande aljuma jewtuɗo Moscou joofi peɗeli ko Paris jeeyi sababu wonande golɗon pittol fettude ha gañi neɗɗo mabɓe ɓe ndewindima noon e enquête aji ɗiɓe mbaɗi ɓe tawi on koli iwi ko toon to leydi Togo addi ɗuma ko DHL kono kadi ɗin loskoji ene jokki ha joni to joolam jaɓiri Royaume-Uni koye hofgo juuɗe manggo woni toon infirmiére uji hande noon tawtoyi ɗin infirmiére uji wonande ɓen dognoɓe ambulance uji laamu leydi ndi darima gam ƴettude armée leydi ndi lomtade ɓen hofɓe guilata infirmiére uji ha fenma ɓen dognoɓe ambulance uji kamɓe noon gooƴa mabɓe koyeɓe ɓeydane
jobdi mabɓe gurdam ne seeri koɓe joɓete ko haala tan koye dépensuji mabɓe ala kala ko ɓurtata hen haydara Ukraine Volodymyr Zelensky horejo leydi ndi waɗino jillu mum hanki o to nokku bireɗo Bahum ne tawe e Donbass ngam juuroyade koninkoɓe mabɓe taweteɓe toon on nokku noon ko koninkoɓe leydi Russie gonno toon hanki noon wo yettima toon ngam rokkude cuusal e pellital e hirjinde e jarde ɓen koninkoɓe dariɓe ene kapto koninkoɓe leydi Russie ko wona ɗum ko noon kanko on Volodymyr Zelensky horejo leydi Ukraine gila 24 février ndeɗo hen hitande gonɗen wo yaltani leydi makko ngam hare kombaji gulɗi jaw bomboji gulɗi jaw misilaji giwoji toon to leydi Russie ne jana nder leydi makko no hande o mo tawi to Washington lamorgo leydi America hakkude makko e Joe Biden to galle danejo to podoje mawɗe ngam wallude Kiev ha wawa dartade Moscow eɗe misilaji kam e bomboje kala jokkodiral ɓeydima hakkude leydi Russie kami Chine ɗum ko ñalawma hande o fuɗɗi wonde naviraji mawɗi ɗi hinde marenaji taw kadi ganduɗa ko jolnuɗi kaɓirɗe guerre mawɗi no fewi ne tawe e nder maje kaɗere Chine diwan Shanghai ngam jokkodiral hakkude naviraji ɗi leydi Chine kami Russie ha ɓuura wawde tekkinde sembeji ndenka mabɓe leyɗele taariɗeɓe ko wayno Japon Corée du Sud kañumenne pelliti yurnitade taw koye diwan Taiwan kala beele kañumenne ƴetta peeje ngam tekkinde ndenka e kisala mummena ha joni keddoɗen koye joolam jaɓeri jaheten ko toon to Afghanistan jagoɗɗo jangde towde mo leydi Afghanistan dartini kala ko fati banggue jangde sukaɓe rewɓe to duɗal jaabi ha tili woni université ji ɗi leydi Afghanistan kala dartini debbo hankkadini wonta ya université ni jangowo ni janguinowo kala dartinama ha diwa ɗiɗo sahaji ngam debbo place mum ko galle e wiide talibaji ƴettuɓe leffol laamu armée américaine ɓe kolliti ɗiɗo yimɓe mabɓe nangganoɓe toon to Afghanistan ɗaccitama ngol ɗaccitigol noon wona gostodiral ko fate banggue ɓen dumbaɓe wona kada ɓe jooɓi haalis koye ɗaccitigol tan e kaldigala ɓen noon nawa ko toon to duha mo Qatar ƴettiti laana ndi wawa ngam fatude leyɗele mumena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena